ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وين لا الله صلى الله عليه وسلم kala ɗo era so wona tawa ko kanko tan hertina waynen e makko fo ndendi yamirore tawa kadi ko enen boom ɓuri yamirede Allah kay ene andi kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o rewata Allah haala jal ara tawa ko e laɓɓinte o wi ko enen ɓuri erorede oɗo aaye wa abud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin ko enen ɓuri ɗum erorede e nelaɗo Allah eroraɗo ɗum o sallallahu alaihi wasallam kala ko annabi o haalda haade wona e hawasiji makko ɗi o hertiniraɗi ko enen e makko ho poti e erandu ndu walla boom ɗoyrandu ndu ɓuura huccidde e meɗen gaga kanko eranoɗo o nde wonde kanko Allah ene andi ko e ɗum o woni Allah ene andi ko e ɗum o wonata o yaltata e ɗum ko enen ummatu makko o tinnoto e ko kalda den ko qur'ana o ko qur'ana men kala ko neɗɗo waɗi omo renda ko wona noon rewde mo Allah ay dewal Allah sa waɗi ɗum ko an tan jeyi sa rewani ko rewata e muɗum ko an tan kadi sa rewi Allah ko dañate e mum ko an tan jeyi sa rewani Allah ko dañatma e muɗum ko an tan kadi jeyata ɗum noon rewde daña ɓuri accude goɗɗum dañma ko Allah dey wi ɓe tagarani neɗɗo e jinniyanke illa li ya'buduni kala ko neɗɗo waɗi ga rewde Allah wona ɗum kam o defa ko mankiri en pop enen yumɓe ko mankinde ko Allah erorino en yo en mbaɗ ko ɗum addani en mankirede sinno fo en mbaɗino ko noddirano ɗen ko tagire ɗen ko no mbiyaɗen en mbaɗirni ko tampaten e aduna ko tampa pour ha ñaama tampa beele ha jara tampa beele ha kolta tampa beele ha cafroɗa sa ñewi tampa ha mbaɗa tuuyo ma e aduna ngo jiɗɗa wadde ngo betal daña ko mbaɗirɗa ɗum fo Allah lomtotonoma e ɗum ñamminma ñaama tawa a remani tawa a yeeyani tawa a jangginani tawa a aynani tawa a awani fo Allah ne deftininoma ɗum ko adini betaɗo defta ɗum hoorema ko manki fo ko enen mankini sinno fo en mankano en mbaɗino Allah wiini Allah waɗanno en no fodani en ni ko manki ko koye men
ko manki ko noon yo Allah mankitani en ɗum so laɓɓinde o wi naane nde jaltaten nde o wi yimannoɓe ɓeene kaala haala laawol ngol guunde karamati tijjaniya o wi wiya ko innal karamati ma anaylil maramati fi wirdi cheikhi o wi suri tan ko e laawol ceerno o sikke ala daña ko jiɗɗa daña no jiɗirɗa o wi teddale fof ngal jiɗɗa teddinede teddedi fof nde jiɗɗa wiyede ko an teddinira ma anaylil maramati e wonde kala muuyande nde muuyɗa nde muuyata ɗum tawa Allah gasi gasnude ha cikka ɗum gasnanoma gila muuyani o wi ɗum dañoto koye fi wirdi cheikhi koye laawol meɗen ngol tongiɗen e mum ngol ɗum nanɗen teddule nane laawol he kala ko jiɗɗa aduna e lahara fi wirdi cheikhi holko jiɗɗen wona o wi o min karamatihi an la yuhasibana o wi ene jaade e teddande ɗe Allah teddiniri Cheikhu Tidiani radiyallahu ta'ala anhu e almuɓɓe makko ɓe tawi teddungal ngal o dañiri ɗum ko sabu nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ene hen an la yuhasibana o wi nde wonno joom defte en mbi man huusiba uqiba Allah kam so wima arki so ndiren ko mbaɗanno mami ko no pillitirɗa ɗum fewata jungo ma ngo holko memrunoɗa ɗum yitere ma nde holko dardunoɗa ɗum nofru ma ndu holko keɗorinoɗa ɗum ɗemgal ma ngal holko kaldunoɗa ɗum hunuko ma ko holko ñamirnoɗa ɗum reedu ma ndu holko ñamɗa e muɗum farji ma o holko desirɗa ɗum koyɗe ma ɗe holko jaruɗa ɗum ha laaɓa gila ñande battuɗa haqqille ha ñande duttiɗa e joomi kala hen ko mbaɗɗa ɗo wona ɗum mbinomi yawat ɗo joñe banggue so gasnama wiyeɗa ko mbaɗirɗa ɗum fewata o yiman huusiba o qiba koyi o wi enen almuɓe Cheikhu Tidiani noon ñaagoɗen Allah koy yo Allah waɗen Tidianiyankoɓe kala mbo Allah waɗi Tidianiyanke ene hen teddungal ngal Allah teddiri Cheikhu Tidiani taw e rokkiri ɗum ko sabu nelaɗo Allah an la yuhasibana rabbul ibadi o wi enen kay ko yawtu tan so tawi a woni Tidianiyanke mo Tidianiyankagal mum tabitina ko yawtu tan mbiyeteɗa ena e teddale kadi Allah rokki Cheikhu Tidiani radiyallahu ta'ala anhu tawi o rokkiri ɗum Cheikhu Tidiani ko sabu nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wa min karamatihi ghufranu zallatina e moƴƴi ko yiri seeɗa sa waɗina ƴettatta moƴƴa jaram ghufranu zallatina o wi neɗɗo no jibinira ni sa woni Tidianiyanke noon kutirta e joome o wi tiggu jibinaɗo hande arani ne wandana bakkat
so Allah waɗi en tijjaniyankoɓe foofandu sakkituru tijjaniyanke gasna fofde ndun tan damal foofandu udde wona a ruttima to joome kala ko pergitinoɗa e Allah kala ko pergitinoɗa e tagaɗo koddiɗo ma Allah yaafoma hadi ndun foofandu darade sabu jaatige ma o nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wona wofranu zallatina qablantiqalin ila daril igamati Allah yaafo en mo bonnoɗa ngesa mum mo ñoonoɗa tawitinani mo ñamdinoɗa mbasɗa yobde Allah yoɓa ɗum on natti jogade haqqe e ma Allah yaafomo kanko o toñnoɗoma ko wanno e ko watnoma ko an a ruttama haqqe natti hakkude mon o hettodiri e Allah Allah yaafomo ko wanno ɗum ko wannoma ko Allah defima yo Allah waɗen tijjaniyankoɓe o wi ene jeeya e teddale nde Allah rokki cheikhu tijjani radiyallahu taala anhu tawi o rokkirimo ɗum ko sabu nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wa min karamatihi an qad yujalisuna abul batuli lada kullil jama'ati o wi ene wiye won e konguɗi wonde wiyeede so tawi eɗen birda sen ngari ha e jawharatul kamali nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ene tawde e meɗen e on waktu yaɓere jeeɗiɗire won defte mbiyata noon o wi o gando goɗɗo noon wi ko an qad yujalisuna abul batuli lada kullil jama'ati wana wirdu tan nde wonde Allah wi inna allaha ma alladhina taqaw taqiyullahi ma allahi haysuma kana wa kullu man kana ma allahi kana ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam o wi enen kay kala to jooɗiɗen tan enen tijjaniyankoɓe ne wonde tijjaniyanke gonɗo tijjaniyanke o ɗo woni fof haqqille makko woni koto Allah e nelaɗo Allah eɗen gondi e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so haqqille ma woni e nelaɗo Allah tan nelaɗo Allah joɗotto e maɗa ko an qad yujalisuna abul batuli ko lada kullil jama'ati wona to wazifata ɗum noon yo Allah waɗen tijjaniyankoɓe yettudiɓe ɗo ne nelaɗo Allah ɓe sallallahu alayhi wa sallam o wi ene jeeya e teddale nde Allah rokki Cheikh Tidiane radiyallahu taala an tawa o rokkirimo ɗum ko sabu nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wa min karamatihi an qad yanubu lahu fi hammi ashabihi musra samawati ɗum jaabi innal karamati ma anaydil maramati o wi so Allah waɗi neɗɗo tijjaniyanke ha woni tijjaniyanke haajuma fo mo dañƴa ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam darato lojjitan ma haaju o kala no yiɗo waya haaju noon mo Allah lomtini nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo lomtoma an joom haaju o e soccodirde haaju e addude haaju o to mum kañum Allah Cheikh Tidiane lomtima e haaju o e ƴettude haaju ma o nawato nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam on haaju de ma taw humtoto ɓe mbi humtoto kay o wi ene jeeya e teddale
nde Allah rokki Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wa min karamatihi anna al-murida lahu tujabu da'watuhu fi kulli hajati. ene jeeya e teddade ɗe Allah rokki Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu tawi o rokkirimo ɗe ko sabu nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Tidiane yanki kala ko duwi Allah jaaboto du'a o. ɗum noon ko fi kulli hajati, haaju fof kam gonɗo so tawi ka Tidiane yanki sa duwima Allah jaaboto. Allah noon jaaborto kono haajiri wona no jiɗɗa, wona no jiɗirɗa, wona nde jiɗɗa. Allah kam jaaboto. Jaabo jaaboranto mane kadi kono jiɗirɗa ni e aduna ha jiya yiye a yiyani an a jaabanti du'a o kam ha yimɓe jakari de ne wakili ko wonde Tidiane yanke say. ɗum noon yo Allah waɗ en ɗum. ene jeeya e teddale nde Allah rokki Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu sabu nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so en jooɗima eɗen birda malaikaji ene birdida e men. sa ujima malaikaji ujo jaadon. sa bismima malaikaji bismo jaadon. sa jangi fatiha ɗi janga fatiha jaadon. sa wi astaghfirullah ɗi mbenon jaadon. sa wi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum ɗi mbiya noon kadi jaadon. o yiwo zikru kulli l-kirami yuta muridu Tidiane. ay ko birduɗa ko an Tidiane yanke e ɗemgal ma e malaikaji capanɗe jeeɗiɗi ujunere birdiɗi e maaɗi ɗi birdiɗɗaɗi baraji ma an birduɗo e baraji majji kanji birdiɗɗi e maaɗi kanji fof ɗi baraji fof Allah rokkuma ko an je. malaika noon dowatako ko jaabaka. annabaɓe dowatako ko Allah jaabaki. muqaddamu sahihu dowatako ko Allah jaabaki. ene jogui jiyaɓe Allah tawani gona ɗiɗo maqamaji kaalaji kono so duwima tan Allah jaaboto Allah ruttata du'aw mumen. ɗum noon ñaagoɗen Allah tan yo Allah waɗen Tidianiyankoɓe. o wi laabi ɗi pop kam o wi kullu tara'i qad kanat muwassilatan arbabaha rabbahum rabbus samawati. kala laawol e laabi waliyaɓe Allah he kala heen ngol jagguɗa jaggirɗa no hani jaggireedi ni ne yettinma an jagguɗo o faade joomi. o wi lakinna rabbi qad a'ta li ibadihi ma lam yanal ba'duhum. o sebi tawi aɗum ki famde dokke waliyaɓe teskito dokke annabaɓe o fi tilko rusuliya qad faddaltu ba'duhum. o wi nato tilka rusul faddalna ba'duhum ala ba'di. annabaɓe ɓe dokke mumen potani waliyaɓe ɓene
dokke mumen potani ko ni waadi annabaɓe ɓe ɓuri kala ko wona annabaɓe nilaɓe ɓe ɓuri annabaɓe nogase joyo haalaɓe ɓurana ɓe ɓuri heddiɓe ɓe ulul asmi mina rusuli en ɓuri heddiɓe سوى المصطفى خير البريات إن الكرامات ما بين المرامات في ورد شيخي بلا شك شرن شيخي وكم مواهب يؤتيها مؤجلة للخلق من أجله رب السماوات إن الكرامات ما ليل المرامات في ورد شيخي بلا شك شرم شيخي هو شمس أسياقنا كواكبها يظهرنا أنوارها وسبد جنات إن الكرامات ما ليل المرامات برد الشيخ بلا شك وركض قوي من عاش في عصره ما كان تبعه فعودنها بنير بالعبادات إن الكرامات ليل المرامات في شيخ بلا ساكن
سبع النجيبات إن الكرامات ما نيل المرامات في ورد الشيخ بلا شك كرم الشيخ ولد كريم عزيز ما في نصيحة سبيل وصل إلى كل الفتوحات إلى الكرامات الله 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 كرم سيغوي كمنا لا فتحا عميما سفيها عاجلا مريد سيخي أبي كل الفيودات Gorgol ngawi mamo odafi hizbihi qad odafi sa'adin illa ma yakun ayna su'ala uqbati innal karamati ma layl zamarati Ceerno Seexwe aslul muridina wal awlaadu wabnuhum tamanu xayril wara bihim wa zawjaati innal karamati ma nayril maramati Ceerno Seexwe lam yakun minhum mansuu'an sayyidina ajarana rabbuna min bu'di saadati innal karamati ma naylil maramati Ceerno Seexwe إذ فقدهم يخلد إنسانا في سقر فارزق لناهم فهم يا ذا الوجودات إن الكرامات معنا شيخ Ceerno Seexwe وسيدي شيخنا شيخنا برياتي وسيدي شيخنا شيخنا برياتي وسيدي شيخنا شيخ البرياتي وسيدي شيخنا شيخ البرياتي يا ربنا ربنا هب لي ما وعدته والمسلمين على من ربها لاتي وسيدي شيخنا شيخ البريات وسيدي شيخنا شيخ Gorgol يا طالب العلم فاستوهم مقاصده وشرطه فاحفظها كل أوقات وسيدي شيخنا شيخ البريات وسيدي شيخنا
سيغوي سرود سلمرد فوق العشرتين آتت قد نال عاملها كل المرادات إن الكرامات ما نيل المرامات جمع سيغوي أهمها كلها الله شعور لنا بالموت ساداتي إن الكرامات ما بين المرامات بورد شيخ بلا شك كما سوي ومن كراماته المختار يهدرنا في الموت والسؤل هذا خير خيرات إن الكرامات ماتي في ورد شيخ بلا شك جلسي ومن كراماته أنا قد ينوب له في هم أصحابه مصر السماوات ومودين ayat andi ɗum Allah e yettirde mo Allah en mbi alhamdulillahi rabbil alamina ko yiɗano ko pop dañama hay hunde heddaki kala ko tarda ɗo ko dañal aɗa diña aɗa daña ɗum koko jooɗaɗo ko jooɗiri ɗo fof e anndu ɓurɗo jooɗade fof ɓuuri dañde ne diña ɗo tan ene daña ɗum en mbi alhamdulillahi rabbil alamin ene paaƴi ko dental ngal ceerno e wuro ngo ari salminde e juurade e lomtade heddiɓe ɓe e kadi haaju o ko haaju gooto salminoyde ko Allah newni ɓe jettiɗa a yettima ɗa yettaki ɗon ɓuuri ɓernde ma yettade kadi ne jaɓira noon ceerno dental ngal nelnoɓe e haɗaye mumen ɗum ko koreji men jokkudinaɓe garino ɗo jaɓɓade kooti ɗum ko haɗaye mumen o wi yo Allah lomtin yo Allah lomtin yo Allah lomtin ko waɗa to bange Allah heewani ko waɗa to bange Allah famɗani yo Allah lomtin baraji ɗi yo ɓooy fadde en toon ko heddi yo Allah heddu en heddana en yo Allah heddu en heddana en yo Allah heddu en e l'islam yo Allah heddu en haɗo alaɗo haaɗi e l'islam Allah heddu en e l'islam haɗo alaɗo haaɗi o wi ko wona ɗo fof kono ceerno o wini ceerno Oumar o wimo a haɓata yiide ko yiima fo ne yona ko jiiɗa ɗum fof ne yona o wi nde wonno ko onon gondata ko ni o tan seerata kono ɓerɗe kam ceertata o wi julɗo e julɗo kadi koddigo mu'en ko anniya wona hoddude galleji wona hoddude e wuro
wona hoddude e galle koddugol julɓe ko koddigal ɓerɗe o wi hoddude ɓerɗe ɓuri hoddude galleji ko ɗum julɓe koddirta ɗum kadi Allah waɗi hakkunde mon e julɓe ɗum Allah waɗi hakkunde julɓe e julɓe ɗum kadi woni hakkunde meɗen e makko ko jokkate jokko ko noon ɗum nan hakkunde men koyi nan hakkunde mon e julɓe nan hakkunde amen e julɓe ɗum noon woto Allah taɓi ɗum ha dargo bisimillahi jaɓen duwa to mbaɗen laawol ceerno o yalta يا إلهي أني شيوخ دواني حمدا لمن قد سقانا من كاس كانوا شيخي ثم رضايا يا إلهي أني شيوخ دواني حمدا لمن قد سقانا من كاس كانوا شيخي وغيرهم من هداتي إلى انتهاء الزمان حمدا لمن أسقانا من كاس كانوا شيخي وغيرهم من هداتي إلى انتهاء الزمان حمدا لمن أسقانا من كاس كانوا شيخي وغيرهم من هداتي إلى انتهاء الزمان حمدا لمن وسقانا من كاس سميتها بالهدية إلى مريد تجاني حمدا لمن وسقانا من كاس مهربا بعبادي إلى طريق تجاني حمدا لمن وسقانا من كاس أبياتها يا مريد فاء إله كفاني حمدا لمن كسبنا بكاس صوت المسيح وصليا يا إلهي على مقيس الأمان وآله والكرام وآله يا ربنا سلم سلامي حمدا يدوم ما قد يقوم ملك قديم شيرنا شيخي صلى مجيبي على حبيبي ماء السنون نزل الكرام وهابي على صحابي صاد الثيابي على دوامي Ceerno Mammadu Ceerno Mammadu Lamin ari ko salminde galle o e leegal ngal e wuro ngo ko fof ene heƴa ɗo e o galle fofoɗe heƴa ɗo sabu so ɗo yettama wuro ngo fo yettama ko waɗate ɗo ko enen fof ndendi ɗum won yowitiɓe hen noon eɗen jinno o wona ɗo o duuti seeɗa kono heƴaani sabo ganto ɗo gadori ɗen noon foti wonde ɗo ko jaati geɓe koye jaati geɓe kono jaati geɓe to haqiiɓe
koɗo en jettiri ɗum Allah hankati enen ñaagi tan du'aw galle o e ɓesgu galle o e wuro ngo e gure juulɓe fof o hokka en du'aw aade koyɗe makko jettima ɗo ko ho yettima alhamdulillahi rabbil alamin kankone bisimilla makko e nokku heɗɗo ɗo ko nokku makko ɗo ko nokku makko sa ari ɗo an bisgoto arɓe ɓe fof noon ko fof ko an bisimilla ko an woni fof mbaɗen du'aw jaɓen du'aw mbiyen amin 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 ya Allah jaram baden law ɗo woni gallamen ala mo wi samde million gallamen woni gallamen nan eji tamde ko mbiyam ko ejirami sa ara alasan Ahmad galla men nani do ndar tan gallo galla men nani ken do gol galla do jibinami do jeyal galla men ma assalami hamdan ya do li min belti li do won galla bare janga ala do joli munde قد يقوم ملك القديم وسوان كلاجة تواسيا سهينيرا وانكلورنون ما قد يقوم an o yo umadan dangal Ceerno Maccar tellaga telli me o man do soir oren wala do to ko hotela Odan ngare Ceerno ngare malu nang suro konga
yo jawɗon tewte ene faami ummede kam boy cakal mawɓe tan yo ngar no ɓarma kan han ɗo hamdan yadum magad yaqum kono qadim gorko dumɗami sallallahu ala habini Musa Musa nanga Musa ngaro Ceerno Ceerno Mammadu Lamin bismillah bismillah mo do welti enen laaji ma e ko ngandi hen o ñaagi Allah juunu ɗum alliyankagal ngal gonɗa e dumgal wi alliyankagal ngal gonɗa e dumgal yo Allah juunu ɗum yo Allah juunu ɗum ɓe kalanta ɓene o wi ɓe kalanta ɓene yo Allah rokku ɗum ɓerɗe nanoje yo Allah rokkuɓe ɓerɗe nanoje e noppi jaɓoji e noppi jaɓoji e terɗe golloje e terɗe kadi golloje rokkuɓe noppi nanoje yo Allah rokku haalanteɓe noppi nanoje e terɗe gollorɗe e terɗe golloje terɗe e ɓerɗe jaɓoje ɓerɗe jaɓoje ɓerɗe jaɓoje min beltima e goɗe ma o wi ɓe belti e garal ma he nde wonnoɓe nanayma nanallaji moƴƴi o wi nde wonnoɓe nanayma nanallaji moƴƴi ɗum waɗi guirgolam no mawni e ma no feewi ɗum waɗi guidgol makko ene mawni e ma no feewi kala mo jii ɗum fami namnata feere ma o wi kala mo yi omo namno ɗum alhaali maɗa rane namnade alhaali ma serani e namnade alhaali ma yimɓe balɗe moƴƴini battane yo Allah noon junnu balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe ɓeydu dañal ɓeydu bawal yo Allah ɓeydu dañal ɓeyda bawal ɓeydu kawral hakkude ma e bandiraɓe ɓeyda kawral hakkude ma e julɓe ɓe bandiraɓe nonoji kalta ko o wi yo Allah rokku julɓe ɓe ne noppi nanoji ko kalata ko ɓerɗe jaɓoje e ɓerɗe jaɓoje terɗe golloje e terɗe golloje jaahi seydina Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam ceerno ari ko salminde ceerno Umar wi ceerno ari ko salminde e juurade on e juurade on ñagade on duwaw e ñaagade on duwaw gueɗe ɗe Allah rokki on o wi sabu gueɗe ɗe Allah rokki on gueɗe ɗe Allah rokki on no guurduɗon no guurduɗon on goni almuɓɓe on goni almuɓɓe on joguima l'islam o on joguima l'islam o hokki on pooye moƴƴe hokki on ne pooye moƴƴe hokki on balɗe juutɗe hokki on balɗe juutɗe ha yettima o ñalawma hannde ha yettima oɗo ñalawma hande ala keccuɗoma ɗo ala keccuɗoma ɗo taw ko gorko taw ko gorko alhamdulillahi o wi alhamdulillahi ka moƴƴo ka moƴƴo yiɗɗo moƴƴuɓe jiɗɗo moƴƴuɓe galle o fof galle o fof woni moƴƴo woni moƴƴo yiɗi moƴƴuɓe yiɗi moƴƴuɓe kala moƴƴo garɗo ɗo kala moƴƴo garɗo ɗo yiɗi ko yettadema yiɗi ko yettadema kanko ne ari ko yettadema o wi kanko ne ari ko yettadema e salmindema e salmindema e juuradema e juuradema moƴƴere Allah fof moƴƴere Allah fof nde Allah tottimo nde Allah tottimo nde omo ñaagui on duwaw omo ñaagui on duwaw nde Allah ɓeydata nde Allah ɓeydata ɗum woni koyɗe makko ɗum woni koyɗe makko woni yaadu makko ɗum woni yaadu makko fofo noon fofof noon o ari ɗo monɗo ɗo monɗo nde wonde noon nde wonde noon koko ñawli koko ñawli ko joni umma ko joni umma galle Mamadou Habibou en galle ceerno Mahamadou Habibou en tan caggal jaatiguel caggal jaatigueɓe ko an woni ɗimmo ko an woni ɗimmo sinno wona sinno wona ɗum koko wirtete ɗum koko wirtete hande ko an woni mawɗo hande ko an woni mawɗo sa yettama minen fof min jettama kono noon ceerno Mammadu Lamin oɗo ceerno ko moƴƴo o ko moƴƴo mi yii ko nan ɗo ko moƴƴo hande ko nayejo kono rewi ko caggal makko afo makko kanko oɗo wawa waɗandemo ko mi yii ko o waɗanimo ko ha ɓe keeɓiɗo ɓe keeɓiɗo guesa mabɓe ko goota ɓe peccaki ɓesgu mabɓe fof
Allah ne waɗi ɗum noon min ñaagima duwaw nde Allah jokkata moƴƴere nde waɗi e galle he nde Ceerno Ndiaye babaɓe ƴiƴam mum ɗo ko kamɓe Ceerno Umar wini en min calmini min juurima mawɗo oy kadi min duwima battane moƴƴe balɗe kay jubti o wi ko juulɗo rokkateno weltani e weltoro fof ɓe mbi a rokkama ko juulɗo rokkanno to banni muɗum fof kadi anne a rokki o minen noon min kadi ko salminde e juurade e ñaagade Allah no Allah waɗi on ni eno waɗirani on ni nde Allah waɗiranta noon julɓe fof waɗirana min minenne noon no Allah waɗirani on ni waɗirana noon julɓe fof minenne kadi waɗirana min noon Allah rokka min ndaaɓon min Allah rokka l'islam ndaaɓon l'islam ɗum min ñaagi du'aw minenne kadi emin ñaagima du'aw nde Allah rokkata min himme amen e l'islam kala ko wona l'islam Allah rokki min kala ko wona tan himme amen emin jaɓi l'islam ko heddi ko kala kam ko neɗɗo ene dañanno Allah rokki min ɗum noon emin jiɗi duwanede Allah ɓeydan min ɗum Allah rokka min haalirde Allah Allah rokka min gollirde tan sabi Allah Allah rokka min haaldirande yim julɓe sabi Allah Allah rokka min gollirande julɓe tan sabi Allah hay so yiyama ko wona ɗum tawa Allah kam ene andi to Allah yiyata to nder ɓerɗe tawa ko ɗum tan woni toon hay so ƴeene ni yimɓe ɓe ko wona Allah o yahata koko wona Allah tawa Allah kam ne humpiti an kam gollowo e Allah Allah ma ne humpiti to ɓerɗe ma ko Allah tan golloriɗa Allah kadi waɗa tawa ko l'islam tan woni haaju amen tawa kala ko wona l'islam wonata haaju amen nde wonno kala ko Allah rokki min gaga l'islam o tawi koye aduna ɗum ene daña ko daña ko kadi ene yondina oy fof o noon ɗon tuwa fof kono ma ɗo ɓe gaddi duwanoɗaɓe Allah jabanoriɓe ni so wi neɗɗo so woni mawɗo woni juulɗo woni moƴƴo woni tijaniyan Allah juutni balɗe mum koye duwotoɓe duwaw jaade e jeeya oy ɗum tan ɓe fawti e haala Ceerno Umar he oy Ceerno Umar eɓe ƴetta Allah eɓe ƴetta ɗum kala moƴƴo naatɗo wuro ngo o yettoto ɗum o teddina ɗum o duusa ɗum haɓe mbaynodir ɗum ko golle ɗe Allah rokkimo tan ñaago Allah yo Allah ɓeydi ɓuuɓe makko oye ñongol fatiha salatu fatiha laaɓi tati yaalaɓe yifu laaɓi jeenayyi ayatal kursi laawol yo Allah rokka en battane amin amin yo Allah fewnu en rokka en battane mo yo Allah yaafo en kala golleji bonjiɗi perkitiɗen rokka en moƴƴere wona en yiɗande mum de kala ko jiɗɗen yo waɗan en kala ko gañƴen Allah haɗ en jeeyi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam naɓen du'aw حمدا يا دو
الغنيث واجعل مغيثي شر اللئام حمدا يدوم ما قد يقوم كل قديم كرن يا ربي أبغي غفران زيني وحسن صغي حلو الكلام حمدا يدوم ما قد يقوم كل قديم يغفر ذنوبي واستر عيوبي بين الغرام حمدا يدوم آمين. على مريد خير المراد مع سلامي حمدا يدوم ما قد يقوم قديم على سهادي زاوي المتابر دلوها Ceerno Massoude على فامي حمدا يدوم ما قد يقوم مرتامي رب سلامي يوم الإدام حسن الختام اسم النظام نيل المرام مثل أنام بمهتمامي صلى مجيبي على حبيبي ماهي الذنوب نجل الكرام صلى مجيبي على حبيبي ماهي الذنوب نجل الكرام ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل اللهم لا تفضحنا يوم القيامة اللهم نجنا